Maria min karibangal. Bismillah inde Allah jawma mi don tore kodume mi don huwa. Allah ammi don tore tagi funa irna dem ko tagi woyla fumbina. Allah tagda samanji o tagi bebe di lesdi se o tagi tagale mako. Dera tagle mako bu o umri bi adama beginna wol fure wamu. Se o wadi nula do mako Muhammadu Rasulullahi uruna do tagle mako. Kango bo umri derente galdu mude sunna motei fude di sunna. Ande anami du seudo ande ka beti sare ate iya isa du bebi. Ami du seudo mo betare. Aisa du bebi mo ali pullo bi pullo aderi. Aisa du mardo amana isa du jogi do dina. Aisa du toda ni saro ko bebi mo fuodong. Amidu endo ya Aisa. Aisa baby ungido mada. Dao aso ida nyobe. Baba beda dao asi. Dao asi dera dirabe. Dao asi sobirabe. Pandirabe fuo jabiti. Kau hokiti mamana. Dunya wala bamada hamid antan kidomako mo oidi dere dunia do dani se ohoide hamidu se odo bedare to huila ke se ohoide hamidu se odo bedare hamidu Aisa baby a heditam hamidu hosai berde mu wario kitima Aisa hamidu be mufu wala banamada Hamidu andini deradira be mumpe sobabe Hamidu jefti nyamada be armada Hamidu jefti koltungal mabe kodumefu Idemo wodi Hamidu idemo wodi Aisa idemo wodi Hamidu idemo wodi Pani engela da Hamidu ide banamodo Pani engela da Aisa ide banamodo Ide be ide do wodi warta dun tegal Ide be ide do wodi warta dun tegal Useni munyo emi im dada sare kodo Andi dada sare kanyum futi sare Aye dada sare gidado kodo Hamidu Aye hajabi bata bernu sam hami yesse Toni sare wodi en andi dun dada sare Ate holli hajabi bakam nodi debbo Tami ardi hajabi badun debbo hayru Ya andi dina andi sardi di tegal Wabe fere kanto bete oyan se dada sare kabirna Holli habiba de jangi kanyum kasala keiranon Hamidu Aisatu Habiba Diri adebo Ami obna laji mamudu mi etima Dum baba Maria Diri ade salvini ma Ato yebe asadu dum dada Maria Dada ami etima Taseni do hoke hayru Yadiko Maria Husena Allah nirene Hoke bibi domo barka Ami obna dera dirabe Maria mi jabion Hande endon seyi bangal dera dirao Rabi mis
something Hadija yotti. Ami omna derdiraɓe malango hande on fu on ummawama gabangal giɗaɗo meɗen alaji ayamo petare dottijo Allah rede koloktere mi ettima miriade salminima alaji alim wari be alaji usmanu derdiraɓe malango on fu ami omna molle be alaji Abdul Gadiri an fu mi imdima hande kampangal derdi ko on fu on timba sobiraɓe malango Idrisa Yusufa koloktere misanima ɓe abbodu ɓe wari Amadou Bentukur e amma peti wari sobiraɓe malango hande kaen seyi Abakar Damagara an fumi imdima Demoros Damagara sobiraɓe malango Ismaila Mollel an fumi jabbima Beba manga koloktere idiraɓe ango yotti yaw yaser warina an fumi jabbima be abbo istekut sobiraɓe malango Ammel Bello Nigeria an fumi sanima be Muhammadu Damare on fumi jabbimoɗon ami ofna Ibrahima Kanadi en nawari sobiraɓe malango be Ali Dada soba en ma adoye Alhaji Sadu an fumi salminima edoye Bello Godiwa koloktere Allah rene Setkari Allah rene desem Mustafa Buhari on fu mon mi jabba kabangal giɗɗo moɗon Aminu Sinu ami ofni ɗum yimɓe marɓe seede ɓe tare andimu on fu mon sena molle adoye Yaya National misani sobiraɓe mala o yimɓe ɓeeta ami hofna Ibrahim Baba ai an fumi jabbima ay bo faro wari on fu mon mi inda on Alaji Abdul Kadiri an fumi sanuma Buba Kodiwal yidiraɓe mala ango atoye Abubakara na samo Allah rede minumti ɓe alisaji yidiraɓe mala ango Jibrila ordi yotti an fumi imduma Idrisa koloktere iddi sannuma be wargo ami ofna Yunu Abdu be tare misanima adoye be Peti Mansuru hami senuma minumti be Juliyamo be inde mertuwa wari adoye malami bongel mana janye bawali Iliyasu nenu sannu inde mertuwa wari minumti Hasimi daji gaudal misenuma adoye Rimanuru dirabi kammudu alayel adoye Abdurrahmani rostora